musidɓe tedduɓe heeɗiɓe rendaɓe gurdam yeɗiyankoɓe heɗiyankoɓe Titode TV en garti e Jol Jole. Souleymane Ba on ko mawnum gelongal Ba ɗum noon o holliri wonde ñane talata nde 14 lewru juin ɓe jehino toon to gelongal yam yaade yiyoyde ɗum ne hadirta ni en o wi kono noon no ɓe tawri gelongal ni kamɓe kala ɓe keeɓi hen belamma ne fewi no fewi no fewi no fewi o wi e nder oɗo saaha kay mataw ko gelongal artani tan e nder galle mum kono ɗo woni ɗo ene deeƴi ala hay probléme goto o wi ɓuuri weldemo foof ko ɓen ɓe gandanɗa hoorema ɓe gelongal jagguiɗonoɓe kamɓe kala ɓe ndendi eɓe gardini gelongal ko gelongal ardiɓe kañum woni hoorejo mabɓe ɗum noon on mo gandanɗa hoorema ko kañum woni capato itunoɗo hildiji tuuma fawi ɗum tigui rigui e nder leñol fulɓe ina wayno on capato de ko kanko wattidi qirlade gelongal o wi kay kanko omo yettira Allah ne fewi ne fewi ne fewi ne Allah waɗi hawa haali ka ɗon haala o wawi andude on mo gandanɗa hoorema biyeteɗo gelongal haɓe mbawi wondude e nder oɗon prison o wi ɗum de ko fartange wonantamo ne tawno so tawi o waɗirani hono noon ngam gandal ngal gelongal andinimo ngal e ko heewi tigui rigui e ko gelongal hollitimo e nder oɗon tuma e kadi andudemo ɓiɗɗo basorɗo baɗon e gelongal ni sinno tan wonano ka ɗon haala o andodirta e on mo gandanɗa hoorema kañum woni gelongal Ba o wi ɗum noon ɓuuri kanko weldemo kanko Souleymane hen foof gelongal wimo kala ñane ɓe pini kanko oɗon babiraɗo capato kalnoɗo ɗiɗon haaluji ha gelongal jaabi ɗum o ummoto toon to wonno to o ara ha gelongal o ƴeew so tawi fini o ƴeew so tawi haccitima ne hadirta ni hen o wi ɗum ɗon de kanko ko satisfaction heeɓi hen total gueɗal gongal ɗimmal ngal omo yiɗi tan deñude hakkillaji bandiraɓeɓe yoɓe paam wonde laamu Mauritanie fiftakiɓe laamu Mauritanie mallaniɓe laamu Mauritanie e yennaniɓe laamu Mauritanie wi wonde ko potal yo won e nder leydi ndi o wi noon ɗum noon ene gasa taw natti wonde tan e haala ne tawno e nder oɗo saaha koɓe goni ko e ɗoɓe tawri gelongal ni ene wayno leñamagu ala hen ne hadirta ni hen ɗum noon o yi darde ɓen ɓe gandanɗa hoorema woni sukaɓe dariɓe e frontiére dimago celiɓe jasere lumbere ɗumɓen ɗo guila gelongol jagga guila nden fewde joni jamma e ñalawma subaka e kikiɗe nana dogga ene dognogno e nder réseau sociaux ji ene mbaɗa kadi tigui rigui joni lahgal e nder rendo fulɓe no mbawata arde ballita gelongal o wi alay saago so tawi o yeehi o tawri hono ni hen gelongal o wawa humpidde ɗumen ne hannirta ni hen ha joni en keddoto e Djiby Ba gelongal Ba caggal no jagga fewde joni ene wayno waɗanoma lahgal kala ko neɗɗo wawi e ko hattani e ɗo koto financièrement ne wawata tigui rigui a joni wadde junggo e jeyba walla fipta ceɓal wawa wallude e gelongal Ba guila nden noon fewde joni wonɓe gandanɗa hoorema tigui rigui mbaɗino lahgal notitama kono noon ene jeeya hen e ɓen ɓe gandanɗa hoorema kañumen e vidéo ji mumen pilpiltodiri windere woni Jaalal leñol Abdoussalam Ba e min Dj Dou e wondude on mo gandanɗa hoorema docteur Kalidou Sy e wondude Idrissa e wondude on mo gandanɗa hoorema Ibrahima Guissé ine wayno tigui rigui wonkoɓe puɗɗuno rendinde koɓe ndendinno ko ɓe taccini ɗum maayo yeehi toon to Mauritanie ene wayno nana e juuɗe ɓadiɓe gelongal wasata tigui rigui ha joni hande walla janggo yetto toon to galle gelongal ɗum noon bandiraɓe kala ene ñaaga yoɓe contine wallude on mo gandanɗa hoorema woni ballowo leñol ne tawno mo walli ballowo leñol walli ko hoore mum te gelongal Ba ko neɗɗo mo gandanɗa hoorema daraniɗo leñol ngol woni fandare mum e eɓɓo mum e tuuyo mum e muuyo mum foof yo leñol ngol yaaru yeeso yo leñol ngol ɓuur woto ɓuure ɗum noon hay kala nguru ɓalew gelongal Ba ene darani ɗum gelongal Ba wi wonde sali tan ko innama aade hujjaji mum joole ne hadirta ni hen so tawi en gummima e gelongal Ba paɗen koye Seydou Ngari Gulaka omo hollira mettere makko kanko hoorejo fedde saliɓe yaware ngam programme honorable député Aliou Dembourou wonno toon to Grand Théâtre aynaɓe gummi e nder 14 région ɗi foof ngari mbawi tawtorede e nder oɗon saaha kanko noon Aliou Dembourou o wi wonde taguimo wadde oɗon programme ko ruttude teddugal président de la république ngam ko waɗani aynaɓe o kanko noon Seydou Ngari o wi wonde wona ɗum o yi ko récupération politique e tawno Aliou ko joguino caggal e nder oɗon politique o e nder oɗon tuma on caggal Aliou Dembourou ala ɗum e nder oɗon saaha ɗum noon ko ɗum o yiɗi wadde récupéré ala no waɗata noon sowona ƴewde peeje rendinde yimɓe e nder nokku goto ha Sénégal foof yiya walla président yiya anda wonde Aliou Dembourou ene jogui caggal ɗum noon so tawi o noddi yimɓeɓe e par rapport e to côté politique ene gasa mbasa notitademo kono noon alay saago mo waɗa stratégie no noddiri yimɓeɓe pour ɓe mbawa notitademo e nder oɗon saaha o wi noon kanko ko yi e nder oɗon programme ko
Aliou Dembourou de fonno ko de programme o gasinde goto kala garnodo goto ƴett téléphone mum noddo dum yafno dum o yiiri dum wonde ko so wana aynabe be Aliou Dembourou koko wadi dumen utiliser o wi non on mo gandanɗa hoore makko kañum woni Abdoulaye Daouda Diallo inniraɗo oɗon programme o wi ko on ni woni mo jagganani aynabe ne tawno kala do dari haali meeɗa wiide wonde yo aynabe joltani hujjaji mumen o wi e nder oɗon ñalawma kay wonko fadanno ne tawno wonani hay balɗe ɗiɗi avant oɗon programme ina wayno hakkude ɓoggere e nammarel cumu mawngu waɗino toon fodde kilométre uji cumi toon nguura ko jawdidi jogorno wurdude ko heewi hen ina wayno yeehi kono kadi ɗaccani dammiri kewndi wari ɗum ne haalirta ñana ha yimɓe e joyo mayi hen won hewɓe hen kadi tigui rigui joni mbarmi kamɓe de aynaɓe arnoɓe ɓe wonkoɓe padonno pour wawde wallitede walla wonkoɓe padonno pour wawde ƴewnede solution ko wona wonde gaare tan soɗon jeeɓa te kadi gaare e nder onon tuma balle min e kewal beele emin mbawa yiyede e statut momin jogino o min mbawa tigui rigui ha joni joktade ɗum noon ko kanko Seydou Ngari Gula Ka wi noon woni hoorejo fedde saliɓe ndi yaware ɗum noon o wi wonde yo politicien ji gaccu ko mbaɗata utiliser aynaɓe ɓe ko ne tawno aynaɓe ɓe wonko kandi ko wona waɗede utiliser ne tawno aynaɓe ɓe wonɗo ɓe keedi e ɗo banggue leydi ndi ɗum noon aynaɓe ɓe wonko poti waɗanede wonko poti gollanede ha heewi ko wona waɗede utiliser ne hannirta niyan kono noon e émission Ba Mody Ba holmo woni an ina wayno o mo gandanɗa hoore ma ko kañum woni Jaalal leñol Abdou Salam Ba mo gandanɗa hoore ma hande ko musidɗo honorable député Aliou Dembourou président convergence des éleveurs ɗum noon kanko e hoore makko omo jeeyno e programme he ɗum noon ne Ba Mody Ba namdimo programme o wi wonde programme o jiɗɗo sattinde ɗum fof programme o satta kono noon sa yiɗa sattinde programme o sattani programme o wona hay hunde ko honorable député Aliou Dembourou président convergence des éleveurs ƴeewi ƴewtidima golle mawɗe ɗe président de la république waɗani aynaɓe ɓe wi wonde oɗo de ko poɗɗo ruttede teddugal ɗum noon ko ɗum waɗi kañum ne dari pour wawde ruttude président de la république teddugal wona haydara kanko noon Abdou Salam Ba Jaalal leñol o arti e rafi on mo gandanɗa hoore makko kañum woni e Jalisa Rafano o wi caggal ne Jalisa Rafa oɗon rafi kanko Abdou Salam Ba o rewe Jalisa hawa tampi pour yidde tigui rigui wadde laahgal leñol ngol ne wawata arde wallude ɗum Jalisa e hoore mum wi wonde ndimagum rokkani ɗum ɗon o wi kono noon omo rewi hen o ɗaccani ɗum waɗi noon ne Jalisa jaɓanimo ɗum ɗe o waɗi laahgal ene wayno ɓiɓɓe fulɓe surtout wonɓe toon to diaspora mbaɗi hen juuɗe mumen o wi kono noon no waɗi vidéo o neldi on mo gandanɗa hoore ma kañum woni Gelongal Baro neldi ɗum Harouna Dia wi Gelongal Baro kala baɗanno hen juuɗe mum yo dartin ɗum noon min mami ƴettumo en charge o wi noon ne Harouna wi noon de yatirani hen caggal kanko noon Jalisa no ummi ɗon to gandanɗa hoore ma woni nokku makko o ari ɗo hen e Dakar o wi noɓe jeehi e hôpital on mo gandanɗa hoore ma woni mo Jalisa safrotono o wi noɓe naati nde e nder oɗon tuma kamɓe koyemeɓe ɓe kul ne tawno ko yimɓe dañɓe jomen jawdi en tan cafroto hen o wi noon kono Jalisa waɗama e nder dans les bonnes conditions ha safra dañi raha o tinanno e ɓandu mum e musalla ha kañum e hoore mum wi wonde natti tinde ɗum o wi noon ko waɗa hen e jawdi o wawa qimlade wonde ko ni woni no foti saabu ɗum koppareje kewɗe mbaɗama hen ne hannirta ni henna ko noon ko kanko on mo gandanɗa hoore ma ko kañum woni Harouna Dia waɗi ɗum noon ko gowɗo ɗum wadde alay saago so waɗi kanko ne aussi o jarne ne tawno so tawi neɗɗo waɗanimo moƴƴere so yimɓe fof ne kala waɗanɓe moƴƴere sa haalani ko waɗanma ko hay sinno a wofani Allah a londima ɓamtare Jaalal noon arti wonde e seppo wannogo ngam potal ɗemɗe e nder leydi ndi o wi noon haalaluji kewɗi jalti hen tawa noon ko fonnoɓe darade e dadade e sirguinade ngam wawde yoltude hujjaji leñol ngol ko kañumen daroto ene bonnitana ɓiɓɓe leñol ngol o wi noon o nani wiyama wonde e nder ngoɗon seppo arɓe toon ɓe ko yimɓe ummiɓe e nder nokkuji goɗɗi ko wayno Mali en walla ko wayno Mauritanie en e o taw ko hoɓɓe ɗo e nder leydi ɗe ko kañumen gaari e nder oɗon tuma wawde ha joni darade wiide won yo ɗemɗe gendi ɗe ponde ne hannirta ni henna o wi ɗum ɗon ko fenade saabu ɗum
ɗum arɓe ɗo henne ɓe ko jinnaɓe men jeeyaɓe e nder leydi ndi, ɓiɓɓe men jeeyaɓe e nder leydi ndi, eywa rewɓe men jeeyaɓe e nder leydi ndi, taw noon ko jogiiɓe nationalité leydi ndi. ɗum noon ko ɓen ngoni arɓe ɗo henna ngam yidde wonde yo potal ɗemɗe won e nder leydi men Sénégal. O wi gueɗal gongal ɗimmal ngal yo yimɓe ɓe gac hulɓinde sukaɓe ɓe, hulɓinde tigui rigui rewɓe ɓe ngam wawde ɗumen arde e ɗiɗon seppoji sembinde ɗum ɗon. O wi saabu ɗum so tawi wonde yimɓeɓe kulɓinama e nder oɗon fannu tan sen ndenaki hujjaji men ɗi jiɗɗen jolte ɗi joltataki. ɗum ɗon yo yimɓeɓe gacce saabu ɗum jeeya ko e nder leydi ndi ene poti haɓanade hakkeji men e nder leydi ndi taw bonnani, taw kuɗaki, taw kuɗani, taw ƴettaki ne hannirta ni henna. ko kanko Abdoussalam Ba Jaalal leñol wi noon. Seydou Tall o jeeya ko toon to Ndendori Kaƴel, kono noon ko kanko woni porte parole mouvement Fouta Insoumis. ɗum noon ene wayno o yalti o waɗi vidéo o noon nana filtodira windere. o wi wonde wiyoɓe wonde Ousmane Sonko fotani arde toon to Fouta, so ari toon to Fouta fiyete ɓurgal duuɓi mum. o wi Ousmane Sonko jeeya ko e nder leydi ndi, hay goto fotani ɗum wiide wonde ene ƴewano ɗum frontiére e nder leydi ndi. o wi no yiɗi arde foof yo ar ne woɗɓe gardata ni. o wi kono noon so tawi o ari yimɓe bo poti ko namdade mo namdal. holko tagui lisseji yeewi ɗi ɓiɓɓe fuutankoɓe ngala hen, walla ɓiɓɓe jeeyaɓe toon to Matam ngala hen, walla jeeyaɓe toon to Podor ngala hen, beele Matam e Podor jeeyaka e nder leydi Sénégal. o wi kadi Ousmane Sonko jiilotoɗo laamu fotani yarude hono ni hen, saabu ɗum kanko kam o feññini wonde so tawi o heeɓi lefol laamu fuutankoɓe ngala hen gueɗal. kanko Mamadou Ndiaye Daf mo gandanɗa hoorema kalnoɗo e nelaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam gueɗe kamtorinɗe, o rutti kadi wonde o haali diine l'islam ko gandanɗa hoorema kala biyo ashhadu an la ilaha illallah yonnani ɗum. kono noon kanko Mamadou Ndiaye Daf o andi o juumi, woodi komo juulata kono mo juumata ala ne hannirta ni henna. ɗum noon o yeehi ha e nder juma o tuubi, o ruttima kadi aussi o yomo tuubana kala biyo ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammad rasulullah. o yafnima ne hannirta ni henna. ɗum noon ko noon tan ne tawno mo suwa mayde gasani taw tegdede ne hannirta ni henna. ɓuri bonde foof ko wonde ko min teyi haali, ko min teyi ha joni waɗi e nder oɗon tuma jomum jaggaɗo jaggiɗo wasa tubde. kono noon so tawi jomum haali yafnima, Allah ko jurmotoɗo jafotoɗo. ɗum noon haadi ko Allah tagui en, enen e koye men eɗen poti yurmade, eɗen poti yafade. ɗum noon yo Allah artirmo e julɓe ya raw tuubgol makko ngol ko ɗum wattatamo tigui rigui ha joni julɗo hakkan kadi ɗiɗo haaloluji wasa yaltude tigui rigui e hunduko makko e dendagal kanko e baɗo nde makko ni. Allah ruttaɓe artiraɓe e diine l'islam ne hannirta ni henna. Ousmane Tounkara ko goto e notortoɓe activiste uji e nder leydi ndi gonɗo toon to États-Unis d'Amérique, ittowo hirgueji tuuma kewɗi ene fawa ɗum e gouvernement Macky Sall. kono noon ala ko heddanta président de la république Macky Sall o hodditide kanko koye Ousmane Sonko o wondi e nder oɗo saaha. ɗum noon o wi wonde le 17 yo sénégalais ji ɗi foof jaltu, te so jalti wonde wonko Ousmane Sonko haalno e nder discours mum yo mbattu hen hakkillaji men no moƴƴi. o wi noon omo ñaago Allah Antoine Philips John, Allah no wawi kañum e dadiɓe mum daro mbiya wonde ene kaɗa oɗon manifestation wonde ɗum ɗon ñane ɓe mbaɗi ɗum foof soɓe ndenaki Sénégal huɓɓat. te kadi so nden yonti eɓe gandi hol fotɓe wonde cible uji mabɓe. te kadi wonɓe e nder gouvernement ɓe foof eɓe gandi galleji mumen no hannirta ni. te ko Ousmane Sonko haali ko gonga. o wi no wonde e nder seppo makko ngo wonno ñanden toon to place de l'Obélisque wiide wonde ne sénégalais ji ɗi gandata wonde milliard uji nana mofta e nder galleji lamɓe wonɓe e nder gouvernement ɓe, kono seppo woodi ɓe dagani galleji ɗi. o wi noon so tawi seppo woodi yoɓe jaa ɓe daganoya galle baɗo nde Farba Ngom. o wi so tawi ɓe daganoyi galle baɗo nde Farba Ngom ɗum noon so tawi ɓe jeehi ko milliard uji ɓe tawata hen. o wi kadi Sénégal e nder oɗo saaha eɗen gandi kalisaji nana mofta kono hakkere ene woodi hen ɗo banggue population. o wi noon gueɗal gongal ɗimmal ngal cible o kamɓe ɓe gandi ɗum. cible o noon ko président de la république e gouvernement mum. o wi so tawi nden yonti hay goto waɗɗatake hay batte, ko cible uji ɗi ko toon ɓe jahata ɓe mbaɗoya attaqué ne hannirta ni henna. o wi président de la république yo faam wonde laamu mum koko gasi. o wi ɓuri bonde e aduna foof ko gona e lefol laamu ma gasa, a yiyata wonde laamu ma ko gasi, mbiya wonde aɗa jagga hen population ne terma ha jagguma hoynuma e yeeso fasɓe ma. o wi ɗum noon so tawi wonde ko kanko konno conseil président de la république o wiyanno ɗum ko yo rusu bagage mum e ɓesgu mum seeɗa seeɗa
anda wonde laamu ko gasi e nder haala makko noon kanko e hoore makko o holliti wonde kala ko be kaara kambe patriote be yobe jaaru les ne tawno neddo ko bandu men nanɗo ɗum noon holliti tan wonde ko oɗo Ousmane Sonko de haysino so tawi wonde omo yiɗi hebde leydi ndi omo yiɗi waylude leydi ndi wonko gandanɗa hoore ma hande potal ala hen sabu ɗum so tawi wonde wiyama neɗɗo jiɗɗo ɓamde leydi foti ko fondude foti ko funade ajjo ne haadirte niyana kono wona wonde ɓeeɗo haadi kañumen e ɓeeɗo ndendi leñol eywa haadi ko noon mi ɗaccidatɓe kanko Ousmane Tounkara o wi noon kono Sonko wi ni ko non woni no wi ɗum noon kala sénégalais yo wattu hakkille hoore mum no feewi e ka ɗon haala Sonko jeeyete e sumgoji législative par la force so tawi Sonko jeeyaka hen yoɓe paam wonde ɗiɗon sumgoji mbaɗata e nder leydi ndi ɗum ɗon ene foti lerde hakkillaji yimɓeɓe kanko noon Ousmane Tounkara ko non woni no wi so tawi en gubbima toon auditeur tan koye Sadio Mané ene wayno e nder oɗo saaha woni koye vacances kono noon kadi o jaɓɓama toon to nokku makko bambali comme ne président de la république walla comme ne lamɗo jaɓɓirte ni ɗum noon eɗen gandi kadi coupe d'Afrique o trophée o wonno koye wadde tour e nder leydi ndi ɗum noon ɓe gari ha ɗo nokku Sadio Mané ngam weltinde ɗum e rendude mum weltare oɗon coupe ne wawi arde e nder leydi ndi kono Sadio Mané kadi rendi weltare e population bambali foof ne fotiri kono noon kadi noɓe jeehi toon to Sadio Mané te ɓe tawi wonde Sadio Mané ene mahni yummum étage tamlamo galle jaajjo ɗum noon ko ɗum woni ko waɗani toon yumma ko ne haadirte ni henna ɓe kolliri wonde Sadio Mané kam ko neɗɗo mo gandanɗa hoore ma jiɗɗo nokku mum jiɗɗo kadi tigui ha joni famille mum ne haadirta ni henna ko ɗum waɗi noon so tawi o ari toon bambali foof o kono suwaɓe aljanna ni Sadio Mané noon so tawi en jokki e makko ene wayno e nder oɗo saaha caggal ne Bayern weeɗimo jungo ene wayno hunde nde koko gasi parde ni ne tawno ɓe kolliri wonde Sadio Mané ene heɓanno 7 millions d'euros e nder hitande nde kono noon offre mo gandanɗa hoore ma woni mo Bayern jogori tottudemo o ine wayno salaire makko annuel wonata ko 20 millions d'euros ɗum noon ene filto ɗum laabi tati e ko heɓanno toon to gandanɗa hoore ma woni Liverpool ko kono noon kewɓe jalti mbi wonde Sadio Mané ene handi ko ɓuri ɗum ne tawno Sadio Mané so woni nder terrain wona kecce woni ko waɗata hen te kadi caahan umminani ɗum ne haadirta ni yanna bandiraɓe musidɓe tedduɓe heeɗiɓe ko ɗum wonno kabaruji garandi en ɗo hen continue wadde abonné mbaɗon like mbaɗon partagé kala jiɗɗo noon hollirde jeeygu mum e nder titonde ene wawi jokkodirde e men e oɗo numéro téléphone mo jiya toon ene haasi tigui rigui ha joni kalden e joomum nandiren mum ɓendinanen ɗum jeeygu mum te kadi wonanta ɗum nimsa kadi ɓen ɓe gandanɗa hoore makko kañumen woni wiyeteɓe ko sernaɓe yiɗ hollirde gueɗe mumen walla yidde waddede émission ngaji ngam e ceernagal ngal gona e dow majjum ngal ene mbawi jokkodirde men e oɗo numéro dans ce cas kalden e mumen nanodiren e mumen mbawen waɗande ɗumen ko jiiɗi ko bandiraɓe musidɓe ha gongol konngol wonta gongol e lawol gongol